bandiraɓe amtuɓe hebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasul sallallahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe dini non kadi en calmini khalifaɓe aada non calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe en e galle o en gari mataw wadde mataw ko édition spéciale ko fewti e ziyara on mo ganduɗa ko khalifa tedduɗo mo Medina Gounass woni ceerno Ahmadou Tidiani Ba ɗum noon eɗen gandi watta ko le 28 décembre 2025 ko ɗo tigui e lamorgo leydi Sénégal joni joni hade men woɗɗoyde en tottat jaalal salmodira yeɓoɓe ayaw habrirde Pindi TV assalamu aleykum salmima no fewi bamoɗum salmini daroɓe ayaw Pindi TV ɗum noon joni joni eɗen dagani ziyare mo ganduɗa ko baɗowo ɗo e lamorgo leydi Sénégal mbiyen ɗum ziyara khalifa tedduɗo mo Medina Gounass bala ɗo wawi min artande hen a jarama no fewi mi salmini on fewi mi salmini daroɓe ayaw habrirde Pindi TV di fof ke jetti Allah en juule ɓurnaɗo windere jetti seremɓe men en jetti cheikhna Ahmadou Tidiane Chérif ko noon jettirten ceerno men Alaji Mamadou Saydou Ba mo ganduɗa ko kañum woni baɗɗo koɓe mbaɗi waɗi koɓe mbaɗani ceernal serna waliyal waliyaɓe tikka tek deftere on ɗo alluji mo ganduɗa o ko gollanɗo Allah e nulaɗo Allah gollanɗo sunna e farilla ha e ɗemgal meɗen pular eɗen mbiya yo Allah moƴƴi makko so ɗum ɓen ni eɗen juuro ceerno men eɗen jetta ceerno men khalifa général Madina Gounass ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba radiyallahu taala anhu eɗen mbiya yo jomiraɗo junnu balɗe mum moƴƴina battane mum kisal e yaajede teddugal aduna e lakari jomiraɗo waɗanmo te jomiraɗo waɗanatmo ɗum saabu ko gurɗo wurani Allah mangu mum cagatago mum e mangu mum ha e nayewu mum ɗo woni ɗo ceerno Alhaji Amadou Tidiane ko Allah nelaɗo Cheikh Tidiane donc on eɗen gandi ko sehil Allah woni ɗon jiyaro jaggama hikka hawrat koye nogas e jeetati lewru décembre ndu ɗo gonɗen nogas jeetati lewru ndu so tawi yonti yimɓeɓe yo paam jiyar o ko jiyar mbo ɓesgu Daka Mbour e Gounass waɗanta Alhaji Amadou Tidiane Ba ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba ko kanko waɗante jiyaro jiyaro sa ƴeewi en duttinatmo ɗo Alaji mo Saydou wiyata ɓame on dañi saabu nde o wiyata noon nde ɗo jiyaro watte ɗo ko ɗon o wino noon o wino noon koye nder Dakar o wino noon koye nokku boppo o te ko yiɗno ko foof ceerno Alhaji Amadou Tidiane waɗi Alaji mo Saydou ina joguino ina jeyno e ko yiɗno e nder ɓerde makko e gurdam makko woni darnude oɗo juma gonɗo boppo o dañani ɗum wadde gurdam makko ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba wi ɗum ɗo mi waɗi ɗum ko wiyete ko hankadi mi waɗi ɗum haaju am mi fawi ɗum e dow becce am mi fawi ɗum e juuɗe am mi tambima ɗum mi waɗat feere ha ɗum ɗo wona sabu Alhaji Amadou Tidiane ceerno men khalifa men ko kañum woni mpo Allah rokki yeeyi jibinigo muɗum sotti almudagal darinoɗo dadi e ser ba muɗum dadi sali wadde ba mum baba waɗi ba mum ceerno jinnaɗo mum dari wi ene wiye Alhaji Amadou Tidiane Ba walla wiye ceerno Amadou Tidiane Ba wiye wonde ko jinnaɗo ma ko Alaji mo Saydou o wi ɗum noon wona ɗum ɓeydatma ko gonɗa ala ko gonɗa ko an ka gonɗo ɗum tan hay somi wonano jinnaɗo ma ko gonɗa ko ka gonɗo ɗum tan nde tawno o andi holimo Allah resdimo o kanko Alhaji Amadou Tidiane Ba fodde teddugal fodde yurmede fodde hormade no neɗɗo hormorto jinnaɗo mum no neɗɗo hormorto ceerno mum kanko ɓenni ɗon ko kala ko o wawi dañde e gurdam makko eɗo woni ɗo kilifa ko hunde nde o golli Allah setti jaɓi yoɓimo ɗum saabi sukaɓe makko somi wi sukaɓe makko woni almuɓe makko woni miñiraɓe makko woni sehilaɓe makko woni yiɗɓe makko woni ɓe ganduɗa ɓe ko almuɓe makko jeeyaɓe e dental Daka Mbour e Gounass eɓe ganduɗa ɓe ko jinnaɓe wondunoɓe e jinnaɗo makko sukaɓe makko gari somi haali ɗum dottomi koye sewode donc nde ɓen gari jaaɓi darade e gardagol ceerno Siraji Anne mo ceerno Siraji Agne mo ceerno Amadou Agne mo Gawol donc e gardugol makko sewode darima ɓoyani ko bureau o waɗa renouvelé ko hesɗatina aɓeni dari darde lang wiide oɗo jiyar mbo ɓesgu dental ngal waɗanta ceerno Alhaji Amadou Tidiane alay saago hitande pop wooda ko waɗa hen ko ɓuuri yuɓɓude e ko waɗano ko hen hitande ɓen jiɗani ko waɗano ko ɗum saabi hikka ɓe dokkimi ɓe le 28 décembre on ɗon le 28 noon yen paam wiyete le 28 kono ko adi le 28 o yimɓe ɓe nani bopp
ñande le 28 yimɓe nin ɗon ko yawti le 28 yimɓe nin ɗon kono paamen tan Alhaji Amadou Tidiane Ba ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba ummade ba Madina Gounass o ara o joddo e men ɗo e Dakaru lamorgo leydi Sénégal ko fotina ɗeɗo balɗe woni ɗo bandiraɓe ɗum ɗo ko ɓural mangam ɗum ɗo ko deeƴere e leydi ndi ko duwawu jaabaɗo ko ɓural e leydi ndi ko ɓural e capital o te en gandu ko fayiɗo kadi ko ɓamtare wonande capital o donc on ɗon noon so tawi ana teddini ana rutte ana juure ana waɗane ziar rokkama ñalawma spécial wiyama le 28 décembre mbeɗa sikki kala ɗo neɗɗo wawno wonde hade tan ka jolɗo aɗa foti tawtorede on ɗon ziar eɗen jiiya ko yahate ko yimɓe ni mbaɗa cefe nani gara gommoro partout koreji men hoddiɓe men leƴƴi ɗi pop nana gara juuradema nde tawno Allah rokkimo ko nde tawno yimɓe gandi hande saɗa daranno khutbu mbiyata ko Alhaji Amadou Tidiane woni khutbu zaman min ko ɗum gonɗinmi wona mbiɗa jinga ala ko ɗum jiimi sabu neɗɗo o ala ko yiyata ala ko haalata so wona Allah tan nelaɗo Allah tan Cheikh Tidiane tan o ala ittu ala e wattu haaji makko ala e ko wona dewal Allah donc so tawi on ɗon eɗen mbaɗnamo ziar ina hawra 28 décembre alay sago paamen enen en dañi haaju mawɗo te on ɗon haaju woni ceerno men kombo Allah teddini kombo Allah yiɗi kombo Allah rokki gueɗal wadde enen wonde e sara makko omo duwo eɗen jaabane duwaw kala piɓɗo anni mum e yeesa ceerno duwi Allah ne seydi Allah jaaboto donc on so wiyama ziar makko ene waɗa le 28 hay goto fotani heddade e nder Sénégal yimɓe fof poti ko fottoyde bopp ɗum tagi rendez-vous en dokkat mo yimɓe yo ngal bopp kadi ɓe ganda wonko Allah waɗi e dental Dakar kala garɗo e maggal aɗa laaɓi aɗa ari e maggal aɗa laɓɓini aɗa ari e maggal ɓernde ma na laaɓi aɗa ari e maggal miijo ma na laaɓi aɗa ari e maggal aɗa wonde finde lamde mi wondi mi waati e mangu jomiraɗo subhanahu wa taala kala ko duwiɗa piɓɗa en anni Allah jaaboto tigi artan min e nokku o e almuɓe aroɓe no sohlira yoɓe garir e aɗa andi dental Dakar so tawi jooɗima jubbol yiyetaki toon ko worɓe tan gonata Dakar kilométre uji sappo nder ladde bolol jarugol bolol gartirgol yimɓe ne goni toon ko worɓe guppata rewɓe worɓe defata worɓe lawƴata ko worɓe tan goni toon no sohlirani wa amma ɗo yete eyyi ɗo no waɗi deux parties ɗo ya une partie spéciale pour les femmes ɗo ganduɗa ɗo jomumen ɗum jogui ɗo gonata e taw eyyi ina waɗi banggue rewɓe kono noon foof de alay saago jogoɗa même règlement emo jogotoɗa o Dakar ala dardade debbo ala joddade debbo ala salmodirde debbo ala haaldude debbo fannuji kaɗaɗi ɗi toto pop kaɗaga koko kaɗaga mi wima Alhaji Amadou Tidiane fodde no yiɗi gollirande jinnaɗo makko ha ɓerde makko ɓuuɓo to woni to fodde no yiɗi gollirande Allah e nelaɗo e Cheikh Tidiane kala ko jinnaɗo makko woppuno e peewal tawa yarata koye 10 walla yarata koye 20 o nawi ɗum ha 100 donc wona kanko kay wona e laamu makko wona e gardigu makko dental ngal wayi to so Allahu lamɗo jaaɓi donc ɗum saabi eɗen jiiɗi yimɓeɓe yo mbattor ɗum ko première chose deuxiéme chose woni eɗen jiiɗi kala almudo mo ganduɗa aɗa innitoro dental Dakar Mbouré Gounass tinne ya andu dental ngal anditora tan ko needi dental Dakar Mbouré Gounass premier ko yiyete ma ande aɗa jeeya e maggal ko needi deuxiéme ko yiyete aɗa tawe aɗa jeeya e maggal koko ganduɗa ko min Abdou Salam ɗum alayam te mbiɗa andi ko ɗum woni ko moƴƴi hen ɗum woni famɗude haala dental Dakar anda duko dental Mbouré Gounass anda haare anda seyɗane anda haala coofko sa kesi a naati dental ngal a naati juma boppo o tine neto ha mbayana neɗɗo lelnaɗon jogori wirniyede sabu nehatantoɗa komo tawɗa on o tawɗa ɗon ko Allah e nder jama he tawɗa ɗon ko nulaɗo Allah e nder jama he tawɗa ɗon ko tawɗa ɗon ko Cheikh Tidiane e nder jama he tawɗa ɗon ko Alhaji Mouhammad Soyde e nder jama he tawɗa ɗon ko ceerno men ceerno Amadou Tidiane e nder jama he sa ari nehatano ɗum kala garowo toon kadi ya andu dental Dakar Mbouré Gounass hande enen hay goto en paɗani en meeɗa fadde hay goto en meeɗa fadde lamɗo en meeɗa fadde galo en meeɗa fadde hay goto wadde yimɓeɓe yoɓe gandu kadi ziara o koye dow kecceje mabɓe woni ɗum yo yimɓe gandu almuɓeɓe pop waɓen Djiby Dieng en ɓeɗo yoɓe gandu ziara o kamɓe mbaɗat ɗum de kamɓe mbaɗata ɗum yoɓe ɓallito dental fedde witende COD nde ɓe jarlito ɓe mbaɗana ceerno kadi kala ko neɗɗo waɗi hen waɗani ko hoore muɗum ha tengti noon eɓe ganduɗa ɓe Allah no rokki ɗumen jawɗele ɓen alay saago kaldene mabɓe ɓeɓe Allah rokki hande gueɗal alay saago kalde laamu ngu kadi mbiyenɓe ziar o guilay sécurité ha e gueɗine ɗum ɗon pop beela laamu uno ko kamɓe ko foti ko wadde e ko kamɓe kalfina bon aɗa andi Dakar ɓennuɗo a yi laamu ngu dardi hen sur le plan sécurité tout le monde yimɓe fo jii
sur le plan sécurité min jiino min dardi hen e gueɗe goɗɗe même organisation en jii gouvernement on arde en jii les membres du gouvernement mais alhamdulillah ɗum ko daka ɓenne ɗo mbiyami on espère bien que hay oɗo jiar eɗen jogui jikki ma way noon donc ɗum noon ko jikki mbimi joguiɗen te eɗen gandi enen eɗen mbaɗi respecté diplomatie ha ganduɗa eɗen mbaɗi respecté loi ha ganduɗa kala ko poɗɗen wadde enen en mbaɗat guilay jolle poɗɗe jooɗede ko adi jiar o guilay tintini fotɓe tintinede ɗum ɗon dental dakan anda ina andira ɗum en jii noɓe mbayi ɗum saabi au passage en calminat ceernam ceerno siraji an mo ganduɗa Allah ne waɗi ɗum e ser ceerno eɗen mbi Allah junnu balɗe makko moƴƴini battane makko neɗɗo moƴƴo jiyaɗo Allah laaɓɗo ɓernde jiɗɗo yimɓe balluɗo Allah Diamo Tidiane eɗen calmina bamen ceerno Amadou Kébé en juurima ɗum hay chauffeur ceerno en juurata ɗum ha yetti ɓesgu ceerno Habib en ceerno Bachir en ceerno Jalal en ha yetti e miñiraɓe mabɓe ceerno Mouhamadoul Kabir en ha yetti galle Abdoul Aziz ceerno woni ceerno Baro en kamɓe foof en juurotoɓe en calminatɓe mais yen gandu Allah Diamo Tidiane ceerno men aɗa wonda e neɗɗo tawa anda ɗum ganduɗo ɗum ko kormiɗo ɗum ɗofti ɗum kadi renti ɗum a meeɗa yiide guiti mum ɗo koyni Allah Diamo Tidiane guiti mum ko lestangoy a meeɗa yiide ɗo Allah Diamo Tidiane haali taw wona Allah e nulaɗo e Cheikh Tidiane e jokkere en ɗam ɗum ɗon noon rendez-vous ane parate dental fedde dental COD ina eero mon onon fof sukaɓe pop yo gandu no jogui toon gueɗal yo yimɓeɓe ɗaɓɓoy carte membre uji yo yimɓeɓe jah jeey hen yo yimɓeɓe mbaɗa hen jawɗele mabɓe saabu dental COD wonani tan ko ceerno darani ko ceerno darani ko dental Daka Mbouré Gounass donc jiɗɗen wiide yimɓeɓe ko le 28 o woto kala keddiɗo ko jiar mo mbaɗanten ceerno men ɗo ete Bopp actuellement omoni ɗo omo do'uno leydi ndi omo do'uno leñol ngol omo do'uno umma islamique fof te eɗen jogui jotto moƴƴo duwaw mo duwanto leñol ngol e leydi ndi koko jaabate eɗen du'unoma enen duttamo duwaw woni yo Allah junnanmo balɗe makko moƴƴinan battane makko o wona e gueece men o ɗo en ko juuti ko ɗum woni ko ñaguiɗen Allah noon mi salminima fewi siftoran min nokku o gasi haalaji nokku o ko Bopp tan nokku o ko Bopp woɗɗani Masalikul Jinan so mbeɗa eerotomi hen ko dendagal julɓe dendagal tijaniyankoɓe layen en ñasen en muriteɓe Baye Faleɓe kala biyowo julɗo ɓe ganduɗa ɓe Ibadou Rahmane en e kala biyowo ko julɗo ashhadu an la ilaha illallah aɗa nodda e on ɗon jiyar saabu ziyara no ala fof ko firti so wona eɗen ndewa Allah ma en juldu waktuji ɗi ma en birdid so Allah haaji ma en gondu e yeeso ceerno ma en gone ser mum ma en jaab duwaw enen pop kadi taw ɓerde men no laaɓi kala garɗo ɗon dañat ko natte ma ko alano e ma taw ko moƴƴere ɗum ɗon eɗen eero bandiraɓe fo ñande nogas jeetati lewru décembre rendez-vous o ko goto ko ɗon to Bopp ɗo jiar ceerno men ceerno Alhaji Diamo Tidiane Ba khalifa général Madina Gounass guurɗo guurani Allah e nulaɗo muɗum ene naywi hande ene woni hande gorko moƴƴo so duyima Allah jaaboto eɗen jiiɗi yo Allah kadi jokku gurnam makko ɓeydanamo cellal saabu duwaw makko ina jaabe e nder leydi nde duwaw makko ko nafoore tan wadden erim bandiraɓe fo le 28 décembre ɗum noon en gardi hen ha ɗo en jetti waɓe no Mouhamadou Siraji Agnane waɓe no Alhaji Abou Ndiaye en calmini ɗum en calmini kadi omo ganduɗa ko Amadou Baraba ñalawma o ko goto ko 28 décembre 2025 ɗon ɗo Bopp ɗo eɗen gandi ma en battanno mbaɗanno ɗen kala hitande ma en mbaɗi hen taw ko yewtere herorinde ziyara baɗowo e Bopp ha ɗo Madina Gounass ɗum kam eɗen mbaɗa ɗum e kala hitande soko tawi yonti ngol lawol ni aadi men ko toon mo on jii toon piide ne jiranno ɗon ɗum taw ko enen e équipe o tigui Djiby Dieng e équipe Pindi TV ma gar toon han hanirta ni ɗum noon ko ɗo tongoten édition spéciale ko fewti e ziyara Alhaji Amadou Tidiane Ba khalifa tedduɗo mo Madina Gounass yo Allah junnu gurnam makko ko ɗo mbaynoɗen ha saaha goɗɗo Allah jarama on jarama